PIINDI TV dans le Nord. PIINDI dental fulbe odon bangere wolidi Sénégal ko yidi tonnu la ton. Do woni Saint-Louis Sénégal. La morgo adono leydi Sénégal mofti pine ganni di don leydi. Soynade pont Faidherbe holli tien tigirigi eden e dar geej. Tindade fute kumbalu mama fala budda ndewen don do maaje kawri ndiyam keldam ine soyne keccol e didon losi juddi do woni campagne sucrière sénégalaise ba e monude yaka bangi godo sonay Richard Toll PIINDI jokki ngilum tindade il amofil minen min bi ko hakkunde maaje on bangere wolidi Sénégal wonno ko wendu ñebi e odon tekrura no tarika tongiri ko non tigi tawruden lombade de don maaje jibiningol don keccolla pobe gawdule muftode nder dam don ilam ko buti holiti ndungu wirtaki fuute benni hanki ko boji ya ngatta so tawi ko nyawande wonno tugude njumma ha demet on dewi kos lapol darogal fulfulde jillu ayaw yoltungo hujjaji leñol le miroir de la culture pulaar PIINDI TV e nder fute kumbalu mama ko yidi tonnula ton gural may sahali khayo njum donde masina nenia njum walo min tindi ko hakkunde maaje nokku serembe woliyabe andube kare sirebe gawdule pindude ko liti tegi ko ndungu jumel wona halwa hayon ma dara khale hayo khale bi nenia suske kubal wi bismillah PIINDI TV